weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jaaɗula to monguela to winde jammi to dey sharaka to seynimaji to senoyel ko on takkusan juula ha to galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba umaru sy to likseyba gurala yaro eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie météo halfin météo Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ne tijja toɓoji kewɗi ndiyam e nder yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he tugui altine 14 fayi alkamisa 17 e lewru juillet ndu gonɗen ɗum to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal gonnoɗo e jillu mum to Washington to dowlaji tedduɗi Amérique o arti aljuma hanki o e to Dakar teskama noon hono hoore jagorɗo e makko kewnoɗo jabbademo e kala saaha hono Bassirou hono biyeteɗo Ousmane Sonko arani jabbademo to leydi Mali météo Mali holliri tigui wonde kañumen toɓoji kewɗi ndiyam ene tijja kay aseta hande o fayi alet janggo e nder yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi Mali kala kedde Afrique jabboden ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Palestine to leydi Liban ƴen ha to Corée du Nord bisimilla moni ketki hotodirte joni plen pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal safiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolomo safra hano hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra wonduɓe kiste fibrom dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe e wonduɓe gorko seyɗani kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yaruɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji ɓalli ƴakkoji e ɓalli buusoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma ala ko hiddino so wona ɗo oppiré so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko ko ɓoyano mo yiiti leggal jawrugal ko fati rafi estomac ma no fotirno kala e nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen wonduɓe fiɗaɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leecce kala omo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi ƴeewan fen fannu goto wiyete ko miiɗi moosa fannu keddiɗo wiyete ko yidde ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labdorido ko malaɗo wune newiɗo sanne omo tawe oɗo saaha joni to France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko leydi France ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott to legal Samia waɗɗani tigui commissariat mo Samia walla commissariat mo Darel Beyda ene tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo
numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Rosso ha to Dagana Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko newiɗo sanne sanne ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safrortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marché bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam ene yawra ɓe jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone aset sappo e ɗiɗi lewru mars woni lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji moon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nette ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiɗo en gardide kabruji men ko adi kabruji men e ɗemgal Pulaar noon hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sely Ba ko khalifa diine toon to kay hayɗi omo fecca sunare makko e dendagal ummal islam kala ha tengti noon e ɓen jeeyaɓe to boyinnaji jaltugol aduna jinnaɗo men ceerno men biyatanoɗo ceerno Alpha Niang mo ceerno Amadou boyinnaji ceerno Alpha Niang noon ko aljuma hanki o yalti aduna toon to Dakar omo duwono noon dendagal boyinnaji winaɓe kala dendagal ummal islam kala mo wi tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko adi kabruji men hono ceerno Samba
Mustapha Tall ko almami juma to Ponte Noire nder leydi Congo omo yetta noon omo jarna dendagal Mauritanie dendagal Sénégal naɓe dendagal Mauritanie kala gila kay ɓe tawnoto daabiyam ha tigui to likseyba gorgol ha nokcannaɓe kala teddungal e jabbungal e fayida kollirimo kay e saaha kay o arno tigui yettinde duwawuji e jokkude enɗam toon to daabiya to likseyba gorgol ha to nokcat kala e dow inde ceerno Oumar Ali Aissata Ba jaatigue makko e dow inde hono Siraji Sarr gorko mo kay haydi omo weltina omo tigui omo rutta teddungal omo weltina dendagal julɓe kala bisminoɓe mo jabbinoɓe armoɓe salminde kala tampere mumen teddungal mbaɗatnomo kala mo wiya tan yo Allah teddi noon ko alda e ɓuddi ha joni habruji men demgal Pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen Husseini Wula Meddou kañum woni ministre de la culture des arts de la communication et des relations avec le parlement ko kanko kadi woni joguiɗo konngol woni porte parole du gouvernement hanko woni jogui ko porte parole du gouvernement mo leydi Mauritanie o yeddi aljuma hanki o ha sori ladde kay kabaru wiyede wonde Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo gendi Mauritanie gonɗo e jillu mum toon to dowlaji dentuɗo Amerique wonde kay joddima toon e Benyamin Netanyahu gardiɗo leydi Israel o wi noon ɗum ɗon ko fenande woɗere coyya o haali ɗum noon koye télévision biteɗo Al Arabiya o erima kadi yimɓe tigui saktoɓe kabaruji e kala saaha nde tinnoto tigui mbawa saktude kabaruji taw kabaruji gonɗuɗi kabaruji tengtuɗi ha tengti noon e ɓen hutortoɓe réseaux sociaux ji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mauritanie naaɓe wurɓe toon to dowlaci dentuɗe Amérique ɓe joddima e hoorejo yoga mabɓe joddima e hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani to jippudu makko ɗum ko ñande alkamisa sappo lewru morso ndu gonɗe nde ɗo to Washington o joddi e mabɓe noon o joddi noon koye délégué ji tawi ko bureau ji colonie ji wonɓe toon e yidde yewtidde e mabɓe kay caɗele ɓe jogui e gonka mabɓe kay e koɓe ɗaɓɓiri laamu ngu e oɗo saaha joni ko adi joni noon nden jonde noon tawi kamɓe kay Mauritanie wonɓe toon ko ɓuuri hewde mabɓe kay tawi mbaɗino seppo mumen manggo no fewi mobodiral manggal yesso hôtel jippordo hoorejo leydi ndi hollirde tigui mette mumen e tigui e ngal ɗon garalam koye ngan sanga noon hoorejo leydi ndi kay eriɓe kay ndeɓe juɓoto ndeɓe cuptoto kay délégué ji mabɓe woni arnoɓe mbawa joddade makko kay yewtidde makko ƴewde tigui yewtidde mabɓe gam andude hol caɗele mabɓe kadi e holkoɓe jiiɗi e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen koninkoɓe leydi Mauritanie halfinaɓe ko fate nden kay kisal maaje leydi Mauritanie wondudeɓe nanɓe mumen hono koninkoɓe halfinaɓe nden kay kisal maaje leydi Sénégal ɓe mbaddi tigui ko wiyete 3e édition woni tigui kololo tata ɓiwolo tawi ko patrouille mixte woni tigui toɓe ndendinta sembeji mabɓe e matériel mabɓe kay wadde patrouille e nder keeri e nder maaje tawi ko keeri hakkude leydi ɗe ɗiɗi oɗo 3e édition noon woni ngollo kolol tata ɓiwol noon yuɓɓina tigui ko ñande jeeɗiɗi ha ñande jeetati lewru juillet nde gonɗen ɗum mujibu yuɓɓi oɗo opération noon ko yidde kay ɓeydude tekkinde nden ka e kisala keeri maaje keeri tigui hakkude leydi ɗiɗi tawi koye nokkuji tawi ko yi koye nder maaje guila hitande noon gam yidde kadi haɓade gam yidde haɓade noon ko fate guilay ɗanne woni mujibu jonde nde noon walla patrouille o ko gam yidde ɓeydu tekkinde nden ko eggisala gam haɓade kay guilay ɗanne ɗe dewani ɗanne suuɗede woni ɗe dewani lawol e haɓade tigui ko wite tawi ko awogo rewani lawol e haɓade waɗoɓe trafic to guilay trafic drogue ha e waɗoɓe trafic médicament ji kala e haɓade terrorisme yagal e nder maaje kadde ha e nder keeri leydi ɗi kala taw koye maaje ko batoji ɗiɗi noon ɓe kutori hen bateau goto noon ko bateau Mauritanie naɓe biyeteɗo Timbedra wondude bateau tawi ko bateau tigui biyeteɗo bateau Sénégal naɓe moɓe mbiyata tigui Wallu ko ɗiɗo bateau ji ɗiɗi noon ha mbi dakkoninkoɓe ko kamɓe mbaddi ɗiɗon patrouille ji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono mbiru enen gardini kabaruji men halfinaɓe ɓeto weeyo woni météo Mauritanie wodi ɓe mbaɗi erago noon e jeetinago faade ɓesgu Mauritanie naɓe kala wonde kay toɓoji kewɗi ndiyam ene ɗamina kay e nder leydi hen ha tengti ɗon e nder région ngaji jeegom yoga e ɗiɗon nokkuji noon ɓe kolliri tigui toɓoji ɗi ma yetto ha 150 millimétre ɗum woni ko tijja toon ɗina toɓoji noon ɓe ɗibina tigui tuggata ko ñande altine garoɗo 14 lewru juillet ha ñande alkamisa 17 lewru juillet ndu gonɗen ndu ɓe erima noon dendagal ɓesgu leydi ndi e wurɓe leydi he kala ha tengti e nder ɗiɗon région ngaji ɗe mbawa tigui rentade no fewi so
tawi ko toɓoji ɗi to tijja noona ɗi région ngaji ɗi tijja ko nder ɗiɗo hodduji ɗiɗi woni to hoddela sharqi e to hoddela garbi wondude e asaba e to guidi maka wondude région di gorgol ha to brakna kala ɗiɗon nokkuji ɗon tijja tigui toɓoji kewɗi ndiyam ma tigui mbawa ƴettade tona ɗina toɓoji noon so pamɗi ko 50 millimètre so ɗi kewi mbaɗi jeeya ha e nokkuji ha 150 millimètre so tawi noon ko région ngaji taweteɗi e nder hakkude leydi ndi ha taweteɗi to rewo leydi ndi kala ko wayno to région de Tagante ha to Adrar ɓenne ko famɗi kala ma keeb toɓoji kay tawi ko toɓoji ma toɓe no moƴƴi kay ko tuggi tiggi millimètre uji nogas ha millimètre uji 30 ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal gonnoɗo e jillu mum to dowlaci tentudi Amérique o arti e nder Dakar laamogo gendi makko aljuma hanki 11 lewru morso hitade ujunnaje 225 o tawi noon ina ari jaɓɓademo to bowallade ngal hono gouverneur to gouverneur mo paale o ko hoore jagoɗe noon hewno tigui arde jaɓɓade hoorejo leydi teskama noon hanki Ousmane Sonko hoore jagode makko arani jaɓɓademo hewɓe noon ina mbiya kay hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ina heeɓi oɗo saaha joni kono kadi waɗi kono kadi woɗɓe ene mbiya tigui wonde kay ɓe goni tigui koye tigui gam yidde fijirde hakkillaji yimɓe kay ndema hakkillaji yimɓe kala mbawat tigui hettude ka ɗon wiye gonka hakkude mabɓe kay mbasa tigui hakkillaji mumen ene mbasa hedde kay e oɗo goto e ɓeɗo jaydiyankoɓe taw ko chroniqueur dowlude no fewi e nder leydi he biteɗo Badara Diaga biteɗo Badara Gadiaga tawi ko nangaɗo e oɗo saaha joni ene soka e mbadi garde à vue tawi ko dowlude no fewi ndi on nanga noon waɗino dillere mawde no fewi haaluji kewɗi kadi kalanoma hen kono kay guila kay Bassirou Diomaye Faye waɗi kala walla Ousmane Sonko waɗi haalande mum faade kay ñingde Bassirou Diomaye Faye guila nden noon teskama dendagal yoggaji yoga e jaydedi e chroniqueur uji leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni hakkillaji men ɓuuri hedde tigui koye nde ɗon haalande Ousmane Sonko noon e haalande mum sakkitide kay o holliri wonde Bassirou Diomaye Faye ala autorité laamade leydi ndi o holliri noon sabu kay o wi wonde ko leydi Sénégal e oɗo saaha joni ala ko ngakkira so wona autorité tawi ko banggue gardigu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Aliou Sarr Aliou Sarr ko gawowo tawi kadi ko gawowo goto kanko tigui wujjuno kanko wujjuno kalbe debbo goto tawi ko debbo joguiɗo tabal yeeya tabal café o wujjuno ngal ɗen kalbe noon to gara routiére mo Mbour to arno kay haccitade e saaha tigui debbo o wonno e sendude haara kay bannoɗo e sara on diwan to yeeyata café tawi kadi hakkille makko ni heede tabal ko ɗon tigui on Aliou Sarr sorti kalbe makko e less tabal yaadi hen kalbe ɗe wonno hen ko 4000 francs woni 1jeetati mbuɗu tawi ko franc CFA nden noon o hulli on tigui nanga caggal nde nanga noon ɗum wonno ko guilñande nogas e tati lewru juillet Aliou Sarr noon darima yeeso ñawoɓe tañanama omo lelo duuɓi 2 e kaso tawi kadi ko bone 4000 francs woni 1jeetati ko ɗum woni ko wujjuno debbo mo wujjanno o noon jeeyo café o wiyete tigui ko Yacine Fall ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon to Thiès lycée Malick Thiès mo lycée biteɗo lycée Malick Thiès yejjita tigui yawata yejjidde kay ɗeɗo kay hitande tawi ko hitande scolaire witende hitande scolaire 2024 2025 waddanoɓe kay waɗannoɓe toon baccalauréat e nder lycée moɓe mbiya e nder lycée o tigui tawi kadi ko 914 candidat kañumen woni waɗannoɓe guellon kawguel hen 960 keeɓi kawguel baccalauréat ene wayno tan e nder temedere kala hen 75 piccal ɓolum 5 woni 75,5% mbawi hebde guellon kawguel ko ɓuuri welde kay hen kay ko hen 13 keeɓi tigui ko mention tawi tigui walla mbiyen 13 keeɓi ko mention e nder ɓen hen goto heeɓi ko mention très bien 12 keeɓi mention bien woni hawri 13 tawi kadi ko temedere wonɓe mbawi hebde mention assez bien kamɓe foof so renti wona 13 hebɓe mention e nder oɗon lycée eɗen mbiya tan dendagal ɓen hebɓe guellon kawguel guel baccalauréat kala ne jogotto jaam ɓe keɓani ɓene ngol ɗo lawol nde Allah ndewnanta ɗumen hitade wonde allahumma amina
ha joni ko to Thiès keddoɗen accident musɗo waɗi to yaltirde Thiès lawol tawi ko lawol faade toon Tivaouane ko otoji tati pelɓodiri toon hen oto goto komo hinde 7 place wondude oto goɗɗo mo hinde 4x4 oto battowo tataɓo o noon ko camion oto battowo tataɓo o ko camion debbo goto noon wasi hen fittade mum waɗi kadi yimɓe jeeɗiɗo woɗɓe tigui barmuɓe hen debbo mayɗo hen noon o ɓittino tigui koye nder oto mo hinde place o ɗeɓani sortede nder oto o ma koninkoɓe faabu woni sapeur pompier en kañumen tigui mbawi arde kay horkidde goskiki e nder oɗon oto mo hinde 7 place barmuɓe jeeɗiɗo heddiɓe kala noon nawama to suudu safrirdu Thiès mayɗo eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo e barmuɓe ɓen nde Allah rokkid ɗumen jaam hano hannirta ni ha joni koto Thiès keddoɗen to daral ngal Thiès ko lekki mawkiki no fewi kañum tigui yani yimɓe nene neɗɗo goto wasi hen fittade mum biyetenoɗo Amadou Tijani omo yara duuɓi 50 o joddino noon koye tefankoɓe less lekki heɓe ƴewta ko ɗon tigui ɓe tinani ɓe matani ha lekki ki butte mabɓe ɓe wondinaɗo noon keeɓino fartan kay kañumen sortade kay dogde yaltude lekki ki kanko noon nde wonno ko ɗum wonno sati makko o dañani tigui dogde ko hen tigui fobde lekki ki yane makko ko ɗon wasi fittade makko ko ɗon kaɓe kodinkoɓe faabu noon kañumen garani ɗon goski nayi ɗum to morgo mo Thiès ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen RAP woni agence de réglementation de pharmaceutique ko cata ɗon halfinaɓe rewidade ko fate gueɗe jeeteɗe nder pharmacie naji e ballal police ɗon ɓe koliri ɓe tetti ujunnaje 3,50 médicament ɗi barkinani tawi kadi ko ɗi contrefaçon woni contrebande nder mum ne qime ha 60 million tawi ko franc CFA ɗiɓe nangui noon ɓe nangui ɗum noon koye nder nokku goto tawateɗo e nder Dakar géranta nokku o woni jeeyanoɗo nokku o noon ko debbo goto ona wiyama hen teeɓa kono noon so tawi noon ko cerveau woni mawɗo o tigui oɗo saaha joni ko dartuɗo hoore mum ene yiile soit taw yitede ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen wiyani ha to Diourbel to lycée scientifique d'excellence mo Diourbel woni ko ɓe mbiyata LSED toonne kamɓene de ɓe jejjita nde ɗo hitande scolaire 2024 2025 ha tenti noon eɓe waɗannoɓe ngel kawguel baccalauréat saabu kay ɓe keeɓi tigui ɓe keeɓi tode réussite woni tigui waɗannoɓe kawguel ngel e nder temedere kala temedere heeɓi kawguel ngel woni 100% ko capanɗe jeegomo candidat lycée o joguino tawi ko waɗannoɓe ngel ɗon kawguel baccalauréat kamɓe capanɗe jeegoɓe kala noɓe ɗijonno kamɓe kala ɓe keeɓi kawguel ngel ɓe keeɓi baccalauréat mabɓe dès le premier tour e kadi ɓe keeɓi hen mention ngaji baɗɗi no fewi saabu baɗɗi fayida no fewi saabu e nder men kay hen sappo e jeenayo keeɓi ko mention très bien ɗon tawi hen sappo ko série S1 jeena heddiɓe ko série SD nogas e tato keeɓi ko mention bien e nder ɓen nogas tato hen sappo e tato ko série S1 sappo heddiɓe ɓe ko série SD sappo e nayo keeɓi mention assez bien tawi hen jeeɗiɗo ko série S1 jeeɗiɗo heddiɓe ko série SD nayo keeɓi ko mention passable goto ko waɗata tigui série S1 tato heddiɓe ko série SD on paami tigui nder temedere kala temedere nde heeɓi woni capanɗe jeegom kamɓe kala ɓe keeɓi guel ɗon kawguel baccalauréat ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Dakar to leegal guel tappe ngal Dakar ko biyeteɗo Mamadou Yaya Diallo jaro duuɓi capanɗe jeegom e nayyi ko kañum tigui tawa ko kañum yoɓi fittandu cuddiɗo mum biyetenoɗo Mariama Sadio Diallo mo duuɓi capanɗe nayyi o tawi noon ko cuddiɗo o ne dani o fiɗuma labɓe tigui juwanɗe ɗiɗi tawi kadi ala ko saabi ɗum so wona bone kiram kanko noon biyeteɗo Mamadou Yaya Diallo noon o tuumi juddiɗo o tigui kene yaltide e gorko goto ko bone kiram addinimo yoɓade fittandu on debbo goto noon tawi ko koddiɗo mabɓe wiye SCN on kay holliri wonde ɗum ɗon bettata ɗumen saabu kaya e kala saaha tigui eɓe keewi dugdude e waddude gueɗe mbaɗe ni holliri kanko koddiɗo o holliri ko ɓoyani ko kene wona lebbi ɗiɗi joni kanko gorko o ɗeɗɗino cuddiɗo e nder suudu ha hortigui ɗum noon koko ene wona joni lebbi ɗiɗi kamɓe noon ɓeɗo tigui resdodirnoɓe tawi kadi ɓe ndesdiri kene wona joni duuɓi nogas hakkude mabɓe hollirama tigui ko kiram ko nim tigui saabi kaya e oɗo saaha joni hawo yooɓi fittade juddiɗo makko o haffilino losgoji ɗi noon ko service de sécurité ko ɓen tigui kalfinno kañum kalfinno ko fate losgoji ɗi ko ɓen teeɓimo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ha joni jiyan ha to boyinnaji naaɓe ko taari ɗum kalen tawe sunare mawde no fewi guila aljuma hanki jaltugol aduna goto kadi hilifaɓe diine
e khalifaɓe diine biyetenoɗo wuro ngo hono ceerno biyetenoɗo ceerno alpha ñanga ceerno alpha ñang noon o yalti adduna ko aljuma hanki o jamma tona to Dakar hono ceerno Abou Diaba Sow to Belila Gawdi wuro nayyi e ceerno Habousa Diallo hooreji heblo sukaɓe Afrique en noon kadi Sar Abdoulaye Sarr gardiɗo Jayde Weltare TV kamɓe kala noon ɓe pecca sunare mabɓe e dendagal ɓesgu boyinnaji naɓe kala e ko taari ɗum kala ustare kay oɗo khalifa de mbiya tan de Allah yurmotomo yaafomo harnam aljanna kanko dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men demgal pular sennumima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka kisal Bamako lamorgo leydi ɗi ɓe kolliri tigui e nder ndeɗo yontere wotere kay ɓe teɓima no gas nayyi tufere tawi ko drogue tiɗo no fewi mo hinde cocaïne pire ene guime ha no gas jeegom kilo ene tigui ene mofta tigui e nder werla goto jeeru oɗon drogue cocaïne noon jeeru mum ko 1 milliard ne fawi temedde ɗiɗi million tawi ko franc CFA drogue o noon ɓe tawi ɗum drogue o noon fano tigui koto rewo leydi ɗi enquête noon jaajƴo udditama hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti dépôt carburant mawɗo no fewi wondude e base uji kewɗi tawi ko base uji terroriste en ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗi opération pattam le mijo e nder ɗiɗo région ngaji to Tombouctou ha to région de Gao kala état major général des armées noon ɓayini communiqué mumen aljuma hanki sappo e goho lewru juillet ko fati kay e ɗino opération ɓe kolliri tigui wonde fama kay yiiti bonni base uji terroriste ji kewɗi no fewi e dépôt carburant mawɗo no fewi ɗum noon ko 42 kilométre to banggue funnague wuuro witengo Ber e nder région de Tombouctou so tawi ko nder région de Gao dow lawol ummade Menaka faade Ansogo toonne ɓe pirti toon base uji seɓɓitiɓe hewɓe no fewi e nder falde Gossi fama holliri ñande aljuma kadi sappo lewru juillet ñande alkamisa sappo lewru juillet ndugunde ndu ɓe mbari terroriste uji kewɗi yinnoɓe kay wadde jangu mumen e convoi fama hakkude Menaka e Ansogo e nder région de Gao ha joni ko leydi Mali keddoɗen météo woni halfinaɓe ɓe to weeyo ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde toɓoji kewɗi ndiyam ene tijja kay e nder oɗo weekend mo gonɗen woni aseta hande o fayi alet janggo e nder yoga e jokli leydi Mali kala e oɗo saaha ɓe kolliri toɓoji ɗi kay puɗɗima jippade toon kay e hunde to nokku tawate to Douentza ene ɗamina kadi ɗo kay e kikiɗe he fayi jamma ma ɗum yettoto Douentza e ɗum ɗamina kadi ma tampe ɗo woni tawi tawi ko toɓoji jajuɗe e Kineli ma ɗum yetto kay kikiɗe hande aseɗa hande fayi jamma e nder falde Tombouctou ha to mofti to Bandiagara to Sana to Koutiala ene ɗamina kadi ma ɗum yetto ha e nder district mo Bamako kala so tawi noon koto ɓe ɗamina kadi ha to Nara to Nioro to Khayi to Ségou to Sikasso to Koulinkoro to Dioyla ha to Kita kala ɗum noon ko jamma aseta hande o Mali météo noon ene eri dendagal wurɓe nder leydi he kala ha tengti nder ɗiɗo nokkuji ɗi limtuɗen ɗe ɓuura tigui rentade kaya usta jaali nden to tigui ha tengti e nokkuji tawi koto nokkuji to wameji ndewata ha to toɓoji ha to ndiyam heewi tunnude kala eɓe ero yimɓe tigui ne ɓeydoto rentade ha joni habruji men demgal Pular kedde Afrique jabboden ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama a juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey Ridi Atala ko conseiller de Donald Trump kanko dey ko fatti kadi haɓade ko fati e terroristagal kanko de o ari toon to leydi hono Mali o wawi hono jaɓɓe toon ñande alarbare ɓennuɗo de wonno ko jeenayyi lewru morsuji nayyi ɗe nogas e joyyi taw jaɓɓimo toon ko jagogal gueɗe caggal hono leydi biyeteɗo Abdoulaye Diop caggal kay ndew ar toon de ma waw wat toon to leydi to fodde balɗe tati tawde ko jillu ɗum noon ko wawde yurnade e administration hakkude leyɗele ɗiɗɗe ha wawa kadi coopération wawa
wawa ngarɗude yarano hannirta ni hakkude mum e leydi Mali to bante honiyankagal toon to Maurice ɗo nde ene wayno ko caggal kay e nde oɗo taw kadi ko mo martaba towɗo no feewi ko fati hono police mauricienne kanko dey kadi ko assistant koko commissaire de police kadi ko ancien chef de cellule taw kadi ko anti terroriste kanko de kanko jagga gila kay nogas lewru taw ko juin ujuna ɗiɗi nogas joyyi taw kadi ko golle makko koko dartina e o saaha ɗum noon o tuuma ko wawde wiide wonde kay o dirtini kay taw ko primaji panoɗi e ɓen taw ko informateur en e nder mbaadi ko fatti kadi haɓade ko fate drogue en ɗum noon justice o noon salima ñande alkamisade ɓenuɗo nde rokkudemo liberté provisoire ɗum noon de moƴƴani kay e moɗɗo kay wonde taw kadi ko gardiɗo police en toon to RDC Congo Washington leyɗele denduɗe Amérique to ene wayde ɓe dirtini taw kadi ko pottal ponnogal wodon hakkude taw kadi ko ardiɓe taw ko wonande gardiɗo leydi hono Congo kañum e Rwanda e ɗum noon koye maayi ɗum ɗo leydi fof no wonde kono e oɗo taw kadi en sikkano kadi oɗo sommet maw poti wattono ma waw kadi wono addude deƴƴal kadi taw kadi ko nodiral han kadi kono noon e oɗo saaha de ene wayno de kadi ɓe diwti ɗum ene wayno noon ko fati noon e Donald Trump hono oɗo noon to fati église catholique o wawi wonde bayyinde wiide wonde ngal ɗo dey hono pottital ha ni e mbaadi mum way tan kono gosodiral hakkude deƴƴal e ko fati e oggirɗe mabɓe toon to leydi hono Tunisie ene wayno dey kadi ko fawno e dow kadi e ɓen taw kadi ko oɗo taw kadi ko avocat kadi ko chroniqueuse Sania taw kadi ko Raha Mani kañum e Mawnum Ramla e kadi ko wonti hen ma wonani yimɓe nogas taw kadi ko taw ko yimɓe mawɓe no feewi ene jeeya e ɓen taw kadi ko jeeyaɓe e parti taw ko islamiste en nahada ɗum noon les hono hujjankoɓe woni avocat ji mabɓe ɗi ɓe de e taw ko lumno ko mbi wonde ene kuli noon e oɗo procès donc garoyowo ene jogui hen kulihuli mawɗi no feewi Ghali Abouba ko ɗum de tunguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci gorko mo Sandogu ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siré Ba to Moderne ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to Darila Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll kabruji men joolam jaɓiri koto leydi Palestine puɗoɗen toon to wiyete Cisjordanie occupé e kala saaha jannguji tawi ko musɗine mbaɗi toon ɗin jannguji noon waɗat ɗum ko ɓen combattant ji tawi ko Israël naaɓe tawi ko Israël joguitiɓe kañumen mbaɗat toon ɗina jannguji kigiɗe aljuma kigiɗe aljuma hanki o ɓe gari toon fodde sakataɓe sappo ene joguiti petelaji tawi koɗo kala petelaji Kalashnikov automatique ɓe mbawi tigui fellude toon piyanɗe kewɗe no fewi e nder nguɗɗon janngu ɓe juuriɓe toon pittali sakataɓe ɗiɗo e nder wuuro witengo Sinjila on tawe tigui to banggue rew ɓaɗo hirnangue wuuro witengo Ramla ɓe mbaɗi toon sakataɓe ɗiɗo hen goto sakataɓe ɗiɗi worɓe hen goto ne yaara duuɓi nogas ɓurɗo mawnude ko duuɓi nogas e goho e yaranno koto leydi Liban kedde paden to leydi Liban noon armée leydi Israël waɗi tigui frappe mumen woni bombardement mumen e nder galle goto to nokku biteɗo watta Al Khiyama neɗɗo goto noon wasi fittande mumɗum e oɗon bombardement waɗi kadi barmuɓe hen koto leydi Corée du Nord paɗena Kim Jong Un kañum woni hoorejo leydi Corée du Nord o jaɓɓima o bismima o joddima e jagogala leydi Russie kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele hono biteɗo Sergei Lavrov ɓe jewtidi ko heewi noon Sergei Lavrov noon addi ɗum toon kay ko ɗaɓɓude ballal kay beele kadi Corée du Nord ɓeyɗo naggandeɓe junggo ko fate guerre hakkude mabɓe kamɓe leydi Russie hakkude mabɓe e leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji men e ɗemgal Pular e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi noon ko ruɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on